Mi salmintaama hannde Mama Galon. An ɗi nayi ma hannde koye gesam kaale ɗi mbaali. Mama Galo, an kam, an ko hoko jiɗanɗa kam? Ngam ko nam tawɗaɗo walla sawata, sawo. Na, Mama Galo, an no wayno nayi ɗi bon ko an aynanɗo e nder gesa kaale. Parce que nde teppere nde jimi ko teppere ma Mama Galo. Teppere. Ngo faɗo ma tawmi toon, ngo faɗo ma tawmi toon Mama Galo. Addu faɗo ngo mi laara. Wona min tan dañi wawa barke. Comme ka yi'ani kam to. Barke fira saggira defta domo yo ngo faɗo ko faɗo ma. Comme ko tawa to Sabator boɗejo. Wona Mama Galo. Mama Galo ko an. Mi wondi to Allah, comme ko dara tawani kam ɗo. Wona Mama Galo, muge aduna. E daro. Aɗa andi caméra surveillance. Aɗa andi caméra surveillance wona? Aɗa andi caméra surveillance. Ngesam ba ko mbaɗɗo caméra surveillance vidéo ji ɗi to ordinateur. En ndaaro yetin. Geɗal gotel no mema en haalana. Mama Galo a yiɗat kam e ni, walla njiɗa kam en na, walla njiɗen gendarmerie, walla totta kam sooye. Awa ka waɗa. Sooye. Sooye tottata kam. Sooye. Walla njehen gendarmerie, kala ko ɓuran ma en mbaɗen hannde. Sooye. Sooye. Ala sooye dala. Gendarmerie. A yoɓat kam ngesam kaalam, walla totta kam sooye, walla gendarmerie. Joni ko ɓuran ma en kala. Ndara. Ay. Julɓe kaɓata. Weññe. Weññe, weññe koko yakkata. Ay joni. Wanne arga ay. Mama Galo min, ay, sooye rek walla gendarmerie. Sooye walla gendarmerie. Min kam ina wawi jooɗo, sooye walla gendarmerie tan. Ay, mbimami. Ay, ngal wona yehi ko itti coow. Eyyi. Ɓuri ko addi coow. Minen andi, ɓura kam andu Comme ka yaani démocratie. Joni ko hono? Démocratie hoko? Joni ko hono? Hono? Sooye walla gendarmerie? A yiɗa feɗande, feɗande. Joni totan mi yiɗa feɗande, min sooye jinmi, mi naɓa nge gallam, walla njehen gendarmerie, joɓa kam ngesam. Mama Galo, a yoɓat kam walla a yoɓata kam? Mama Galo, aɗa yoɓat kam?